heeɗiɓe RFI Fulfulde yewtere coftal bali men on calminama on juurama. Alet arore nde kaleten ko kabaru kawguel manguel adunaru fuko koyngel clubaji ɗi e jettimi timmode kawguel ngel ɗum noon alet nde ko Chelsea et PSG kawdirta e timmode holno jiruɗon ɗe diɗɗe ɗiɗi portoje ko wona ɗum ha hande eɗen mbawi wiide Real kañum e Fluminense kam kaaɗi ko ɗiɗaɓal timmal holno jiruɗon kawgu Real walla mbiyen PSG heeɓi dow Real e banggue Sénégal walla mbiyen e banggue Afrique haade Sénégal ma en gartu e kabaru kawguel kan rewɓe fettoɓe bal eɗen ha hande e kawdire gadane ɗe kabaru Sénégal noon ko keblogol fijoji mawɗi e sukaɓe ɓe nana heble ha hande mamin kumpito eko yowti ɗum tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men emin paadi on alet yamɗe 17 silmaji 35 ɗo e haalirde RFI Fulfulde oɗon mbawi darde min e hello meɗen Facebook amma YouTube